Assalamu alaikum. Hare mi hiwri kon fo la landis ko jawantre parti mo alla taw hara ko jawantre parti mo wombe sivude fode ay mas jallu kon mi ari landa golendo ko landal patawta jama fo no duwangal repondude yeru fala be ben yeru be fala ka ben kadi harabe yannali be criticale donc ko honno woni galandal ko mo no yide ko foto do hewta hay ko minata detail ji go der ton mo landi landal hanke der live on jawbe be fop goto wawa repondi sinane do goto o repondi me o arno ha ino ko kankade o darti o sanji wala makko donc ko honno woni joni enen wala be ben live iden wi'a immo den darto den immo den jonnidiren juude fuddore am mi fode ay mas mi hala dum ka so remaki mo live jani ko mi innata immo den darto den immo den jonnidiren juude fino intensity militaire o hindi non an fode ay mas an e hakkilima on immo den jonnidiren juude dum fino intensity militaire an ko honnu hiiday dum non ko tawata sen wadi dum no wawa darnugol senton o landiti to kal landal on immo den tammodiren don immo den darto den kam pardon andi da ko immo den jonnidiren juude e immo den darto den andi no sedi seda mais no compliqué ha sewri hakkilima den jodak o immo den darto den no ko immo fero den kaaje ka ko immo bare laawi din ka ko immo sibe addani en facture inen en yobata facture ko dum non ka ko honno woni immo den darto den zento fino zento iuresmen parce que be landa de économie journal ton kadi courant jonno et pourtant kala galle de podana de courant nada ka dal facture ko fan di wono gasa wobbe no yubre courant hay 500 wobbe no yubre courant 800 ede ngandi dum no lagire dim buudi donc ko sidi yehi ko kesmo dum be funsayde on kadi be aray kadi men parce que ko ene be fewtata e musibe mapi ke yebi ko hore men kadi be itata mbudi ko tata hay si patron jo kidnapama o yehi o so fuuti ke ton o hetat o susta halde ko no fuutori donc question landangal are ko jonnindira juude on jonnindira juude dam ko wata patron be ben madina udutu place ji mabbe din ka ko wata chauffeur be ben dogi auto ji mabbe din parce que den andi si chauffeur na bale dongal ma na bale nyamete lendi daroto dum ko gonga ko en wadu dum non ka ko en wadu live ji yalte en fop meden créer une page ji wade live ji fino zenton pijembe don ha fino be yura yasmi so be la hatun ngene on réponse donc min kadi la pas on réponse donc jama on wieta parce que enen wala be life mi remarqué ko immo wakilo immo de joni de jodi immo de wonno woni no ande kadi chanso jonno eder on immo de joni de jodi donc fino dartore zenton ko honno duwa wala fino zenton darnere parce que hara se wadi dum zenton darnete are ko question na min tun nongo répond pose en question na min tun ko ka fewtina ko gine fo fewtina ngal landallo parce que berde jamao onon gine lagine ton berde monde landino maide dum non ko déjà ko parce que hara ida huli wolugol fisa woli be ara be nangama ankari be lutina fima ka kon parce que sen dari bombe be halde gonga fo ben no be nanga donc hara ka question réponse ça anda wi anda hara arali yennugol aral mon parce que mo kala do do hebugol gebal mo kala si mo kalam do hebgol gebal e dum do mo kalam do hebgol gebal donc hare ko dum mi mari ko mi lando bi kadi ko mi landa ngal landal mi hala no yaw non ko commentaire mi répondre ma si mi répondal mes frères jo men goto wondo côté New York no Toronto takko Canada kanko répondre no o arno ha e sa e ha hakunde mais o sanji gido makko tay kanko tigi o falji ko yewtere makko mais ko yewti ko de bi fo no yewti donc hare kanko yimo andi so yi video donc ko mi fala ko jama on aru yewta ko hon jonidirante juude fino zenton iwra don dum ko question goto non ko hon do den wadugo fino lendi darora ko dum do on question to la landi parce que enen wotino halugo yimmo den dartude hara wobbe ben ton huli ay halugo na juuti go yewtira très bientôt fodi ay mas jallo